windon ndi sappo e tetɓiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو ومن نسي كال أون ججد فرضا فريلا من أعضائه أمر دي ترد مكة neɗɗo som salligrono suktiwi o yejjiri lorti tergal e nder terɗi farillaji ɗi. Fa in tazakkarahu so siftiri tergal ngal bil qurbi ɗo ɓadi won taw ɗum woɗɗani taw hakkundo yejjirde e ndo siftori nde taw woɗɗindirani ɗon kam fa'alahu yo gollu on ɗon farilla so golli farillo kadi wa ma ba'dahu e terɗi gonɗi caggal on ɗon farilla. Sen mbaɗi yer tan neɗɗo o yejjiri lorti jungo makko ñamgo o lori yesgo tan o lori jungo nango o golli salligo ha gasi walla ha ɓadi gas tan o siftori jungo ñamgo o lota nongo ɗon so tawi ko gasno haadi o yawi siftorde ɗon yo rut o lor jungo ñamgo ko yejjirnogo o lorto dendangal terɗe farɗe rewde hen ɗe on o lori ñamgo o riftini hen nango hasko lorin ɗum o miskiro hoore nde o miskiro noppi ɗi o lowƴito kadi koyɗe ɗe ko noon o gollirat. E jiɗɗen wi tan sa ɗacci farilla sa yawi ɗum siftorde a ruttor e farilla tan en direct hanti ƴettira ɗon golla ha salligo jofoyi terɗe lorɗade a lortoɗe ha ambel tartibo waw dañede nde wonno en kalin reguidirde sunnaji ɗi reguidirde farillaji ɗi en kalin ko ɗum sunna ngam on ɗon sunna ha wawa dañede wadde so tawi ko noon gollirta ɗum. Wo in taala so juuti noon hakkundo yejjirde e ndo siftoroy nde tan o juuti ɗon kam fa'alahu yo gollu farilla wahdahu tan wa aad noon o fillo ma salla kal ko julno qablahu had makko gollude on ɗon farilla. So tawi kay ko jejjirno tergal farilla o yawan ɗum siftorde o yeehi ha o juuli o fuɗɗi siftorde min de kam wonko ɗaccunomin e nder salligam o te ko ɗum farilla ɗon o yahata tan o lorta ngal ɗon tergal tan so juulin o fillo nden ɗon julde nde wonno julde nde sellani. Wo in taraka so ɗacci noon sunna tan sunna so tawi sunna o ɗacci wayno o ɗacci bufƴade walla o ɗacci sorɓinade walla o ɗacci miskude noppi ɗon fa'alaha yo gollu on ɗon sunna tan jarani komi reftini hen komi refto e ɗo rewno ɗo hen jarani sunna kam sa ɗacci ɗum nafuru ɗaccude a yahata tan miska nafuru ndu tan jarani kaɗa lorto koyɗe ɗe te so juulin wala yuidu sala jarani kadi komi fillo julde nde wonno ɗaccude nde sunna en kalin en ustan neɗɗo baraji kono noon hatta kam dewal Allah ngal timmude. Woman nasiya kal on neɗɗo goppuɗo jejjiɗɗo woman nasiya kal on jejjiɗɗo lumatan fatere o lori tergal woodi ko ɗacci e tergal ngal taw wona tergal ngal fof o ɗacci ala ko fatere tan ko huunde e tergal ngal ko ɗum ɗon o wasi lorti o lor koyngal woodi ko ɗacci e koyngal ngal o lor jungo woodi ko ɗacci e jungo ngo taw o lorani ɗum ko ɗum noon wiyete fatere. Neɗɗo so ɗacci fatere kam kalɗo wawi ɗum siftorde gasala ha yo lor fatere nde wahda ha kayre tan kono noon somo lorandi ɗon biniyetin o addata anni o wonke timminde salligo makko o addata anni kanko de omon lorta nde ɗo fatere ngam ha o timmin sunnaji ɗi so tawi ko ɗum sunna walla ha o timmin farillaji ɗi so tawi fatere nde wonke tergal farilliyankewal. Wo in salla so juulin noon qabla zalika har makko lorti fatere nde o ɗacci fatere e koyngal makko walla e jungo makko walla e yees makko o juuli ha o pari o fuɗɗi siftorde fatere nde walla o fuɗɗi ɗum yiide ɗon aad o fillor julde nden ɗon nde wonno julde nde sellani ay terɗe farilla ko ma lota dendangal tergal ngal fof duula julde nde wawa sellude kono noon sa ɗacci hen fodde ceeɓeni meslal sa lorani ɗum sellani tan.
ay waman tazakkara kal on ciftorɗo almatmatat wufƴaade walistinchaqa e surɓinaade bada an shara'a caggal nde o naati bi mana won caggal nde o fuɗɗi fil wajhi e lorde yeeso neɗɗo fuɗɗim lorde yeeso makko ngo tan o siftor kanko o ɗaccin wufƴaade o suwan wufƴaade walla o suwan surɓinaade ɗon fala yarji'a woto ruttu ilayhima faade e majji kanji ɗiɗi holɗum wufƴaade nde e surɓinaade nde o ruttorake e majji hatta yutimma wudu'ahu ha salligo makko ha o timmin salligo makko o ay neɗɗo sa ɗacci sunna a siftorade sunna o ha fuɗɗima e farilla ɗon a ruttorake e sunna o a jokkata tan kay ha salligo ma o joof salligo so joofi jaha golloya sunna o sa ɗacci miskude noppi a miska noppi ɗi ha fuɗɗima lorde koyɗe ɗe ay a jokkat tan a continue salligo tan sa pari lorde koyɗe ɗe noon duttoɗa miskirɗa noppi ɗi sa pari juuliya ko noon foti gollirede